bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. En juuli e ko homen Muhammad gonɗo sirru godal, o woni ruhu godal, o woni fitandu godal, o woni ruhu godal, o woni yitere godal. Dendagal godale ine godiri sibu godal makko. Yo Allahu ɓeydu julde e makko, hisna mo kanko e wondiɓe makko, rewɓe e makko, rewɓe ɓen ha nyalawma jobdiji. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hande gonɗen koye nyalawma dewo 11 lewru men mboyi hitande 2018. alaɗo yano artiɗo wonno ɓawo nde kitale ina jirlo. ene wayno hanki daka o hirdama, dakama Madiina gunaas, wuro diine, wuro sunna, tabital pulagu, lamorgo tijjaniya, gural boyli, weɗi ndiyam moƴƴi ƴogoɓe, jiɗa ngara jiɗa laabi ndendi ceeri ngoye faydarul hijratu. ngoro fayi daka, ngoro fayi galle ceero men Seck Siraji Dini Seck Alhaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Ba to Madiina gunaas. ceero men Seck Siraji Dini o yi aduna ko hitande 1900 e nder falde Podor diwan Ndar nder leydi Sénégal. ceero men Seck Siraji Dini Seck Alhaji Mouhamadou Seydou Ba o waɗi gande diine e gande dowroje ha e gande l'islamyankoje. o rewi e nokkuji kewɗi ɓawo galle ceero men Seck Moussa Camara to Ganguel Soule. o waɗi dawal makko ɗiɗi ɓiwal to galle ceerno men ceerno Yero Bal. o waɗi ɗon gande diine, o jangi duɗal ceerno Yero Bal. ɓawo ɗum ceerno Seck Siraji Dini Seck Alhaji Mouhamadou Seydou Ba nde o immi to galle ceerno Yero Bal, o yettima galle ceerno Hamme Baba Talla to Ciloni. o wondi ɗon e ceerno makko o gondigal ngal ganduɗa ko gondigal batgal fayida, gondigal jotgal, kono kadi ko gondigal ngal ganduɗa ko gondigal elleni ceerno o meeɗani wondude hay almudo goto ɓawo oɗon ceerno. ceerno men Seck Siraji Dini Seck Alhaji Mouhamadou Seydou Ba yo weluya Allah won e makko. o waɗi ɗon gande diine e gande dowroje. o immima ɗon ngam yaade salminede kaw makko hono ceerno Ahmadou mo ganduɗa ko kañum Ahmadou Thiam. ono o immima ɗon faade to ceerno Amadou Touré. o yeehi salmina ɗum to diwan Kolda. nde o yettiɗo Kolda ɗo ko ɗon hawri e ceerno men ceerno Ahmadou Baro ɓawo nde ngal nelal immi e to Allah tabaraka wa taala telli e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ha yetti Cheikhana Ahmada Tidiani. kono kadi wonata sababu ngal ɗo nelal ko ceerno men Cheikh Oumar Fouti Kodda Adama Issa Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar to Guédé Halwar. gorko laaminoɗo Guédé, laami Halwar, laami to Mali ha mbiyen to Nioro, laamigo julɓe to Amadou Seykou Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar laamino. ha yetti toon to nokkuji meɗen, ha yetti toon to Guinée, ha yetti toon to Nigéria, ha yetti toon to Niger. kono wona ngal ɗon dawal jiɗen yarude ko dawal ngal ganduɗa ko dawal ceerno men Seck Siraji Dini Seck Alhaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Ba. gorko mo hoore fonde, gorko mo Guijilon, gorko mo Mbour, gorko mo Madiina Seleji Ali Thiam. ceerno men Seck Siraji Dini Seck Alhaji Mouhamadou Seydou Ba ɗon o hawri mo ganduɗa ko kañum mbiɗen ni ceerno Ahmadou Baro, hawri ceerno mo ganduɗa ko kañum woni ceerno Cheikh Oumar Fouti ina neli e makko. o yetti ɓe kawri to ceerno galle ceerno Amadou Touré. on saaga noon ɓe gollodiri koɓe foti gollodirde, ɓe gollodiri kadi gollodiral jotgal. on kadi o ɓenni ɗon, on yamirimo yo yaatu galle ceerno men mo ganduɗa ko kañum woni ceerno Seydi Alhaji Ali Thiam. ene wayno dental ngal ko kañum jogori rontude ɗum. o immi ɗon o fayi to galle ceerno men mo ganduɗa ko ceerno Seydi Alhaji Ali Thiam to Madiina Seleji Ali. o yetti ɗon kadi o waɗi ɗon kadi gande diine e gande dowroje. ceerno men Seydi Alhaji Ali Thiam jaɓɓimo jaɓɓungal ngal ganduɗa elleni ko kanko jogori rontude golle ɗe, tawi jaati ko kanko jogori rontude golle ɗe no hannirta ni. ceerno men Elhaji Mouhamadou Bun Saidou Ba o yiidi e ceerno men Seydi Alhaji Ali Thiam. ɓe mbaddi ɗon kadi gondigal ngal ganduɗa kadi gondigal jotgal.
on wimo ko kañum kanko jogori rontude golle ɗe kono wona e ndeɗo falde ganduɗa kadi o jogori ganda hoorema joɗade o immi ɗon o fayto wuro makko teddungo Madina gunaas o sinci Madina gunaas ita 1936 ganda hoorema wuro ngo inir ɗum Madina gunaas walla mbiya Madiina gunaas. So tawi en piri helmere Madina gunaas ma en pirde e fannuji ɗiɗi. Fannu goto alkulal labgal gadortogal ngal ganduɗa ko alkulal ma won yoga e nokkuji kewɗi mbiya ngal ma won yoga e nokkuji kewɗi ɓayde ko ngal mumal ɓe mbiya ngal alkulal mo. Alkulal mo ko malal woni malaɗo, alkulal a ko andu walla addi woni addi ballal ma en pirru helmere nde alkulɗe par helmere ɗon bandiraɓe ɓurata yawde famde. Alkulal mohngal woni malal, alkulal a woni addi, alkulal 2 woni diine, alkulal i woni inde, alkulal na woni nelaɗo iwindere mo ganduɗa hoorema kanko woni ceerno seksiraji sekalaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Ba. Alkulal go ngal rokkata en ko gandal walla mbiyen gundaga no mbiyɗen nani gundaga boyli weli ndiyam moƴƴi ngari ƴogoɓe jiiɗa gara jiiɗa laabi ndende ceeri ngol fayi Darou Hijiratu ngol fayi Daka ngol fayi galle ceerno seksiraji sekalaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Ba. No mbiɗen ni alkulal a ngal addi ballal woni a, alkulal nohgal no mbiɗen ni ngal rokkata en ko nelaɗo e windere, alkulal s woni kangal woni battidingal ngal rokkata en ganda hoorema ko sembe e pol.